fulɓe gonti yahuuda'en nder leƴƴi ɓaleɓe Afrique. Firtare leñol fulɓe: nandude dartol, jiidude caɗeele, mbele ina addana nandugol battane. Yahuuda'en ko leñol ɓoygol, taccugol yontaji gila kaaƴe kecce, taccide e caɗeele e boomare, kono daɗi dow añɓe mum hontima hande adunaru ndu. Caɗeele yahuuda'en ngurno hakkunde leƴƴi koddiɗe mum gila 2,500 ko adi jibinere annabi Isa ha yetti 1948 caggal jibinere annabi Isa. Ko ɗen caɗeele fulɓe hande nguuri nder Afrique. Hol geɗe gaddanɗe yahuuda'en dadde e yaltude e caɗeele. Yahuuda'en tacci tumare nde e keeri ɗi taccidi e ɗemgal mumen e diine mumen mo gummodino gila kaaƴe ko kecce wondude ɓesguji mumen. Ɗen geɗe ngoni fimde, gandal, ngalu, cuusal. Yahuuda'en ina jogii diine mo jeyani koye mumen, podoje Allah fodani ɗumen, ɗe ɓe gonɗini ma laatoyo, andude alɗuɓe e jambareɓe e lamɓe, wuranɓe leñol yahuuda'en. Yahuuda kala ko to wawno wurde nder adunaru ndu omo tijjino ñalawma ma aroy maɓe kontoyo leyɗele taniraɓe mabɓe e gagneje annebaɓe mamiraɓe mabɓe. ɗum waɗi boomare ɓittende hiiɗende kala nde ɓe mbawno waɗede nder leyɗele to Asie e Europe. aɓe nguuri fimde gotagu mahingu e gilli gendi donandi. ɗemgal maɓɓe so tawi wonano tammingal diine keddiɗo ina rewe dow leydi ndi tawanno koɓe cayi nder leƴƴi ɗemgal maɓɓe majji. Yeru fulɓe hande ko hiiɗaɓe nder Afrique, egginteɓe leyɗele mumen, añaɓe nder leƴƴi ɓe koddi ngala leydi ndi jeyani koye mumen tawi ɗemgal mumen ina hooni. hutore leyɗele dontaɗe e peccugol tubakoɓe ngoni posone garwanijo parkirɗo fulɓe kala to ngoni nder Afrique. Mbele fartange jolanɗo yahuuda'en ina newano fulɓe. Keddagol leñol e ɗemgal ɗamawu mum ina famɗi. So tawi yaadu adunaru ndu waylaki kadi fulɓe mbaylani. Fimde yiyande gurdam. Fulɓe ina jogii ɓandu kono ngala hoore. Yahuuda'en yolti ɗumen ko anduɓe mumen, alɗuɓe mumen, lamɓe mumen e jambareɓe mumen. Leñol fulɓe yooli ɗumen ko anduɓe mumen, alɗuɓe mumen, lamɓe mumen, kadi dartani jibinagol jambareɓe. Nde fulɓe jogino anduɓe, nde ko ɓen gonno jambareɓe alɗuɓe, saktoɓe ɗemgal dokki leñol teddungal ɓen goni Alpha Danfodio, Malik Sy Dawuda, Cheikh Ahmadou Souleymane Baal, Alpha Yaya, Cheikh Oumar Tall, Moussa Molo, Mbuulo Ali, Gelajo Hamboɗejo, Yero Mama, Ama Sampolil, Gumalo, Amadou Siley Mbodj, Bokara Ɓoyɗo e jambareɓe woɗɓe ittunoɓe yaware dartiyankoɓe riwtoɓe koyero. Hande tuggi 1958 faade joni leñol fulɓe kala koyero hoynama hono leñol yahuuda'en koyrirano. Riwede leydi mum, egginede kokki mum, wargoji kantorɗi nuskede ɗemgal hiiɗe sagataɓe ina mbare no buubi ni. Ala fof lamɗo walla galo walla jambaro yalti bara jagal. Guinée Conakry e yonta laamu Cheikh Touré ko fulɓe guinenaɓe gadi boomede. Duuɓi 20 pawɗi Cheikh Touré laamino Guinée. Lebte fof fulɓe Fuuta lebtama, hay goto e fulɓe guinenaɓe gonnoɗe e laamu walla galo yaltani. Bara jagal wi ina momta gonɗi. Diallo teli ɓuddama e geƴolal ha maayi, hay goto jabtinani wona fulɓe jibinande Guinée, wona fulɓe heddiɓe. Mauritanie tuggi 1965 gasɗe ina gase ngam ubbugol
ɓaleɓe e peeje caynirɗe ɓaleɓe gonta hardaneji. Safalɓe ina eɓɓo hande o 2024 eɓɓore maɓɓe nana Sina tuggi 1997 faade 1992 luural hakkunde Mauritanie e Sénégal jibinama kono daɗɗude peeje jibingol mum wonno ko hebde fulɓe gasɗe gasa sagataɓe nayeɓe gubbama ɓiɓɓe leydi taccinama yoga faana to leydi Mali yoga keddiɗo faana to leydi Sénégal. Heddinoɓe nder leydi kala koyere ka hunuko wawa jangtade gollama e yonta laamu mawuya ala fof soofa walla lamɗo walla gala jaltuɗo. Bara jagal hocci kaftorde noddi ɓesgu yo ngar balla ɗumen ina momta gondi. Hande Mauritanie eɓɓore yawtunde nde ko fati e jangingol ɓiɓɓe Mauritaniaɓe arabeɓe lomtina faraysa ala fof dawriyanke walla gollowo towɗo mo jarani ɗum suutade e golle mum gedda beele kam ina hollira mettere mum. Tene ndeɗo eɓɓore yawtunde hono mayre ene eɓɓe e leydi Sénégal eto Mali eto Guinée eto Burkina. So tawi fof huftodini holto ɓesgu leñol ngol e ɗemgal mum attinta. Hettande leñol ngol to laamu walla ɓaleɓe fof fonno wonde darde mumen hande ko yaltude daro ceppa mbiya ɓiɓɓum men janginaka arabeere ko ɗemɗe mumen e ɗemgal farayse ngati fandare maɓɓe sodde hen ɗemɗe gendije ɗe wona anɓe ɓe ɗemgal farayse ko leltinde jangde ɓaleɓe e miskineɓe Mauritanie. So yeehi ha juuti arabeere nde ɓolde heddo e duuɗe laamu. So tawi a hucci e golle ɓandu ndu gendiyankoɓe gollata a daari ko ɗemgal ngal mofti e sagataɓe a welkat cikka ngal firtota ko ha cayi ala dey kono aɗum sohlini. Mali caggal laamu Alpha Oumar Konaré leydi Mali finniri fulɓe hande ko sofaji laamu Mali tippoto nder gure fulɓe cupto sagataɓe nawa ha caggal wuro seeɗa kirsa pella piyanɗe pusa ngandiji koye sagataɓe heddiɓe nder wuro e fulɓe Mali e fulɓe Afrique lelo ɗano ene padi ha gorlal mum yonta jolal. Tuggi 2010 faade joni ƴiƴam pullo e ƴiƴam ɓowngu poti hiisa to leydi Mali. Amadou Koufa tumateɗo ko kañum fawi ɓesgu fulɓe ngu Kataru. So tawi sagataɓe fulɓe gasi mo o ndar holto dañoyta walloɓe mo jihadi makko leftirɗo leñol ngol e bandiraɓe makko ɓaleɓe ko yera ka Amadou Koufa e laamu Mali fawi dow fulɓe ala fof sofa malinajo pullo walla galo walla jambaro mo ɗum metti. Muusi ha jarani yaade hoore boowal ƴetta kaɓirɗe habtano leñol mum walla galo jaltuɗo soodi melfeji nawani joom gure bomirteɓe ceke dele. Burkina Faso tugginde Blaise Compaoré yalti laamu caggal mum Burkina woni koye ɗenƴere kono gargol laamu Ibrahima Traoré e laamu Burkina fulɓe hande ina nguuri caɗele musɗe. Fulɓe heddiɓe ina ndaara padi yonta mumen pullo kala to wawi wonde hande nder Burkina wurani ɓernde deeƴe e hakkille deeƴo. Ala fof pullo Burkina najo militaire walla liggotoɗo laamu geddi leydi e laamu yehi hoore boowal wi ina habto itta yaware momta gondi. Taniraɓe Mbula Ali e Modi Ali to Burkina hande jambaragal e ndimagu wontani ɗumen ko dartol. Niger gurdam fulɓe Niger ko pelɓodire tawno fulɓe Niger kewani ko poɗodirta e leƴƴi keddiɗi to Niger ko keccol sumorta jorgol toon. To sawdira e Burkina to dow jeerede ko koddigal seeɗa fulɓe e Tuareg jogori naworde fulɓe. Kala ɗo pullo leli yiɗani tawata koko yari mone
Nigeria e Cameroun fulɓe ina keewi doole to bange ngalu e keewal ɓesngu, kono nduuɗanaaki haydara ko ina addana ɗumen watteede hakkille pelɓondire keewɗe njawti toon hakkunde fulɓe e leƴƴi koddaaɗi, kono laamu suwa faltaade faltagol laɓtungol no fulɓe leyɗeele keddiiɗe paltorte ina koyne mbare no buuɓi. hare Boko Haram ummini hisni fulɓe tan ko keeroraaki hare kadi ko leƴƴi keewɗi ngoni Boko Haram. Sénégal leydi gonde kaya mbeeya kala maale kuɓɓooje fitine e kuɓɓinooje leyɗeele Afrique joli dingiral leydi. Sénégal leydi ɓurndi heewde fulɓe gollooɓe laamu e yontaaɓe dawrugol, kono kañumen ɓuri nuskude leñol e yoolde ɗemngal. So tawi neɗɗo janngirtunoo ko haa yolta leñol mum ɓamta leydi mum, fulɓe jannguɓe Sénégal e laamotooɓe mum gonani ko yoolde ɗemngal mumen e momtude leñol mumen. hande dariiɓe ine cembina ɗemngal jolfe yo lomtine farayse ko innortooɓe fulɓe walla ɓe iwdi mumen ngoyi fulɓe walla mbiyen tukuleur en. Go Alassane Ndiaye ko doctorant to Ethos walla UCAD mbiyen Sénégal. Papa Samba Kane. Tati Abdou Salam Kane. Nayi Racine Talla. Joyi Macky Sall. tata dow ɓe ko winduɓe ha laaɓti, yimɓe fof tiimi hen. Racine Talla e Macky Sall ko golle mumen kolliri ɗumen, heewɓe golliroɓe suudde ina ñadda leñol ngol kirsa garta ina puykina e jewte. a welata nofuru ha cayi nana pullo dariɗo e dawrugol Sénégal walla galo walla lamɗo ina teeɗano fodde leñol walla ɗemgal e nder Sénégal. kala dilloɓe ngam ɗemgal e leñol ko lesɓe. Centre Afrique fulɓe Centre Afrique keewi kewandi darde mumen ko laftunde, woni toon sofaji ina lomti leñol e momtude gonɗi ko Ali Darasi e Baba Ladde. ɓe sagataɓe ɗiɗo momtoɓe gonɗi fulɓe, so tawi a daari a tawat ɓe gona gollanoɓe laamu. leyɗele mabɓe towɓe hani no tawo Mauritanie, Mali, Burkina e Guinée jibinino hono ɓeeɗo ɗiɗo jambareɓe fellitɓe suusɓe e yahoɓe hoore boowal. ko dental walla ko gardiɗo ŋakki. wonto leñol ina tolno e jaajendi kocce ɓesngu wona dental yimɓe fof hatojini. fulɓe caɗele nguuri hande ko jambaro jaltowo baara jagal katojin. so en teskima adunaru ndu e kala leƴƴi kinƴƴaaɗi, so ina pilñito walla jattino ko yimɓe seeɗa suusɓe jarlitto jalta baara jagal jaha hoore boowal. so tawi tan leñol fadi ko ha ɓesngu mum fof renda nde habto yongol faam hakke maggol aduna firtoto, kono yoltotako ko sofa hayso tan soldat goto walla liyetana suusata fellita yaltude wooda tawtuɓe ɗum momta gonɗi. fulɓe tuggi ko tubakoɓe pecciti leyɗele men jogii ko ɓandu gilloru ngala hoore. laadori so soppirama laaci ina wawi fitade ko juuti jokka lawol mum. laadori so soppama tolde daande ɓandu ko fiti fof gurdam mum juutata. ƴiƴam leñol rufata ko ƴiƴam tan yoɓirte, won koyere leñol fawate ko ƴiƴam tan law ƴata ɗum. Abuu Sih.